Voilà, Bala a salminaama. Assalamu aleykum, DJ Yero, a salminaama, a weltanaama no feewi. Ok. DJ Yero, Fulɓe TV, no wonnoo no huunde ni, ko minen cinci Fulɓe TV. Ko ba am woni jooma Fulɓe TV. Ɗum woni ba am Samba Gelaajo Mbaalo, jooɗaniiɗo en to leydi France. Ko kanko addani Fulɓe ɓe o télé TV e nder Gambia ɗo, e nder aduna o fofof. Alaa frontière. Nden Fulɓe njetti Allah, ɓe njetti Samba Gelaajo. E no wonno Fulɓe, en ɓooyi, en keɓaani ɗum ɗo. Allah waɗi hannde aduna o tini en, aduna o yi'i en, wona Pullo ceɗɗo, wona Pullo, wona Sarankulle. Fof yi'i Fulɓe TV. Ɗum noon ko yettere Allah no feewi. Allah waɗi kadi ko afo am o, ɗum woni Ablaye Mbaalo, ko kanko woni jooma caméra o e Fulɓe TV. Alhamdulillah, ɗum ko yettere Allah no feewi. Hannde Basi, hanki noon en njiiɗo huunde mawnde e nder saare to. En njii tugule ɗe ngannduɗaa e yimɓe mbayruno yii. Ko ɗum saabi ɗe tugule haa yimɓe ɓe mbaawi aride ni? Alhamdulillahi, DJ Yero. E ko cosaan waɗi ɗo hanki no feewi. En njii yimɓe keewi, wona debbo, wona gorko. Musidal ngal fof ari ɗo. En njii cosaan. En njii Siliŋaaɓe towaama. Ɓe ngaddaama to galle Jarga. Ɓe ngittaama to galle Jarga. Ɓe naɓaama to Banta. Ɓe ngittaama to Banta. Ɓe tottiraama baabaaji. Naɓaama to galleeji. Amoyaama, sippiraama, ñaamaama, yaraama. DJ Yero, cosaan waɗi ɗo hanki. So a yii ɗum ɗi waɗa, ko ɗum neɗɗo tawruno mawɓe ɓe. Ko on ɗum no tawruno mawɓe ɓe ni, ko on cosaan woni ko haa jooni sukaaɓe ɓe ngabbi. Ɗum noon, ya Allah waɗan en jam. Amin ya rabbi. DJ Yero, ko ɗum woni ɗo gila hanki. Ko noon kadi min njii kadi, min tawi ɗo kadi ɗo galle ma ɗo, sukaaɓe ɗiɗo, ɗum woni fembanteeɓe ɗo. Te kadi min njii a weltiima heen no bete, sabu na a waɗi ko ngannduɗaa ɗum ɗo ko ni mawɗo foti waɗde, waɗande taaniraaɓe mum walla so ɓiɓɓe muɗum. Ɗum noon, ko ɗum kalanta ɓe nganndanɗaa ɓe mbaawaani waɗande ɓiɓɓeeji maɓɓe? Eyi, alhamdulillahi, DJ Yero, Allah waɗi caméraman o, kanko woni ɓiɗɗo galle o, afo muɗum. E o yii ko mbaɗmi ɗo ko, miɗo amana taaniraaɓe am, ɓe mbaɗi dennabo, ɓe nanni ɓiɓɓe maɓɓe sukkere, miɗo ama, ɓe ɗi mbelti, ɓe ɗi njeena kam, ɓe ɗi njala. Kanko woni mawɗo, o annda. Kanko kadi, ko ɗum mi tawruno maama mum, o yii bammum ne waɗi ɗum. Kanko kadi o jokka ɗum ɗon, so o lamndoyaama, o annda wondema ɗum ɗo ko tawangal wonni. Ko ɗum woni ko tawra mawɓe ɓe, o cosaan, fija e jaleeɗe. Ɓiɓɓe am ɓe, ɓe pembi, ɓe nanni ɓe sukkere, fijo e jaleeɗe na woodi. Ɗum ɗon noon, o wakkilo, o tinno, o laara, o yiya teppere am nde, e koyngal am ngal, e junngo am ngo, no yaarata ni, o jokkira noon, janngo so o yiyaani kam, o annda ko ɗum o tawi. Eyi, DJ Yero. Ko noon, Alhaji Basi, miɗen njiya wakkilaare ma nde no bete, sabu na so a ndaari fayda, dente kewɗe na ɗo tawa heen muɗum. E sabu na so a ndaari Saare Mamadi ɗo, te a hennaaka sera, ko nder ngonɗaa ɗo. E te kabila o i ɗoftima no bete. E ko hoɗum saabi ɗum? E ko saabi ɗum, DJ Yero, neɗɗo tagaaɗo, so a woni tagaaɗo, a wona muñɗo, a wona muñɗo, a wona jaƴƴo ɓernde, a halfat, a halfat fof. So a woni jaƴƴo ɓernde, a woni neɗɗo muñɗo, a halfat fep, a feewi, ko a mawɗo, an woni yeeso. So a feewi, kala ko woni to ɓaawo ma, feewat. No mbiɗa ni, so a yii saare nde ɗi hormi kam, e musidal ngal ɗi hormi kam, e neɗɗo manata hoore mum. Kono neɗɗo ko waawi ko, ɗi eto, neɗɗo noon wawta gayno fof. Sabu hannde, gila hanki, a yii kumandanji ngari, ɓe fof ngari kam ɗo faabaade. Eɗin jooɗodii ɗo e miñiraawo am, mo ngannduɗaa, ɗo ɗo leɓammi ɗo, gorko mum ɗi heɗo, ɗi laara, ɗum woni Ablaye Mbaalo, jooɗaniiɗo en to leydi Espagne. Hannde o waawa tinde e miña am, ɗum woni debbo makko, Dembo Mbaalo, o ari faabaade koto mum, o ari yottanaade teeri muɗum, e kanko Ablaye on, o tina ɗum. Hannde miɗo weltii ɗo haa hono muɗum alaa. Ɗum noon ko yettere Allah, kañ Dembo Mbaalo on, o waɗi golle, o waɗi musidal, o jokki enɗam, o yiidi kam e koto mum. Haa hannde ko e nden teppere o yahata. Ɗum noon miɗo weltanii ɗum, miɗo duwanii ɗum, mbeɗa Allah nabra ɗum to yeeso, Allah okka ɗum duuɓi, ɓura jinnaaɓe ɓe duuɓi. Eyi, DJ. Ko ɗum mbawta haalande e horiiɓe ni waɗde, comme no darnde nde ndariɗaa nde? Sabu so a ndaari bala, e Basi aɗo huufi ko heewi, te kadi e ɓiɓɓe ɓe, taaniraaɓe woni ko seelaaɓe, woni yimɓe ɓe ngannduɗaa ngito yaasi, a faami, haa e saare he. So hoɗum mawɗa haalande ɓe, ɓe ngannduɗaa e foɓɓe ɗum waɗde, ɓe mbaawa, ɓe poti ɗum waɗde, ɓe kori, walla comme maanaa ɓe dal, ko dal ɓe calii dal ɓattondirde e kaabilaaji? E DJ Yero, a salminaama. Ko mbaawammi wiide sukaaɓe ɓe, no ɓe ndaar mawɓe ɓe. So a yii min mi waawi ɗum ɗo, ko mawɓe ɓe ngabbinoomi. Mi jokki mawɓe ɓe, mi laari ko ɓe mbaɗata ko. So a yii mi heewi sehilaaɓe, o jooɗoriiɗo kam junngo nano, e wiyee Bala Diallo. Kanko Ablaye baɗo caméra o, mboɗi anndi. Gila o jibinaaka, min ne o, jemma e ñalawma, ko minen ngondi. Haa no o yahi leyɗe, hay so o yahi leyɗe, haajuuji muuɗum fof ko e juuɗe am woni. Haajuuji koto mum fof ko e juuɗe am ngoni. Ɓeynguure muuɗum, ɓiɓɓe muuɗum ko e juuɗe am woni. Ɗum ɗo ɗum, so a yii mi waawi ɗum waɗde, ko mi abbino mawɓe ɓe. Ɗum noon ko mbaawmi wiide, sukaaɓe ɓe kadi, no ɓe mbakkilo, ɓe ngabbo mawɓe ɓe. Si ɓe ngabbiima minen, maɓɓe kala, ɓe mbaawat waɗiranoyde ni ɓiɓɓe mumen, ɓe mbaawa haaliranoyde ni taaniraaɓe mumen. Ko ɗum woni ko mbiimaami, DJ Yero. Hannde fulɓe ɓe ko onon nanndi ɗum ɗo, ko wiyetee Basi Mbaalo, o wattaake présenté e fulɓe he. Te on njii jikke ɗe o heɓi ɗo ɗe, sabu na gila hanki garɗo yo ko Basi, yimɓe ngiwi janji ɗi fof ngari ɗo. Te oɗon nganndi neɗɗo, si a waawaani halfuwan, goɗɗo waawata immaade dulaaji goɗɗi ara e ma, walla dal ara haajuuji ma. Ɗum noon, Basi Mbaalo noon, ko ngannduɗaa, e ko kuufiiɗo tigi ko wondi ko. Te noon wonani yimɓe ɓe weltaare no bete. Ko mi tan fulɓe tan, e kanko woni Basi Mbaalo. Hannde kadi Basi ko mbiyami tan, e hanki, e tuggule ɗe cosanno hanki, e njii fayda. E dal huunde nde ruuki heewi. Min ngari, arino time haa min kuli, min ɗamini ko maana wooda ko waɗi ɗo. Holɗum saabi ɗum? Ko saabi ɗum, DJ Yero, ko wondude e yimɓe. DJ Yero, ko mbiyami sukaaɓe ɓe, yo ɓe mbakkilo, ɓe ɗofto. Ɓe ɗofto mawɓe ɓe. Si ɓe ɗoftiima mawɓe ɓe, ɓe keɓat ko min keɓi ko. So a yii yimɓe ngarii ɗo, hay gooto ñammi addaani ɗo, kaalisi addaani ɗo. No mbiimaami ni, Samba Gelaajo Mbaalo, hannde, min e baabiraaɓe ɓe, ko kanko heddi. Kono golle ɗe, ɗi galleeji ɗiɗi, ɗo yo, Saare Talo, fof ko huunde wootere. Maali Kumbaaru, Samba Kumbaaru. Maali Kumbaaru jibini Alaaji Gelaajo, jibini Foode. Foode jibini Keemo. E Alaaji Gelaajo jibini Samba Mbaalo. Ɓee ɗo ɓe ngoni neene gooto, baaba gooto. Ko galle gooto wonnoo. So a yii hannde, e si yaaji, yimɓe mboɗɗondirat seeɗa. Kono si wonaa ɗum, fof ko galle gooto. Ɗum tagi kala ko waɗata ɗo, Saare Talo, galle toon, e ɗo, fof ɗi nanngondiri, ɗi woni huunde wootere, a ittindirta. Ɗum noon ko mawɓe ɓe min tawri noon. Kono mbiyami sukaaɓe ɓe, kanko Ablaye, o wakkilo, o huufo cukaale ɗe. So o yiyaani kam janngo, o annda wondema ko nii woni ko woniri. Ko kontumi ɗo ko, ɗi waawi o anndiraano noon. Hono mawɓe ɓe ndiwdi. Kono ko nii woni ko mawɓe ɓe ndiwdiri. Ok, hannde waynondire e fulɓe ɓe. Ok, a jaaraama DJ Yero. E mi weltiima. E on njaaraama, onon Fulɓe TV. Yo Allah nawru golle ɗe yeeso. Allah accida en haa ɓooya juuta. On ngari e jam, nduttoɗon e jam. Ya barka Salatul Fatiha. Ya horma Nelaaɗo. Yo, on njaaraama tigi.